jombi mo, ko min addi mo leyɗe Porto, ko min jonni mo kaydi. Mi supporti mo, o yehi lekkol, ko min fawti men lekkol makko on fop. Hay lekkol makko on goɗɗum ko min yoɓani mo. O lanni janngude, o fuɗɗi gollude, ka o fuɗɗuno heɓude salaire makko on, ka o fuɗɗuno heɓude mbuuɗi. Teddungal alaa, o jentotaako, o yalta e nde o faala, o hewta nde o faala. O inni tawde si miɗo faala yo men seedu. Ko honɗum Mister Timbo, ko honno mi gerɗata ɗum? Ko honɗum mi anndintinta? Mo kala yo faamu huunde wootere taw. Ko ko innete mbuuɗi waylata neɗɗo. Mi fillito, mbuuɗi changeata neɗɗo. Mbuuɗi ko honɗum waɗata? Mbuuɗi ko hollugol ma neɗɗo on ko kanko woni hombo tigi, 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 tigi. Sa anndaano mo, ko mbuuɗi wallitoto ma annda ko hombo ni tigi, tigi, tigi o neɗɗo. Woni noon gorko, woni debbo. Mbuuɗi wallata ma anndugol ko hombo woni banu Adama, ko hombo woni neɗɗo on mo wonɗa huwwondirde on.